ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to seno waali tigina gimba ñanga kon waktu yoni hatonema jewanɓe e nder galle mouhammadou ibrahima gambi eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabloji men to leydi sénégal hande o kambarena yof heewi ɓe nottiɓe noddandu seydina limamullahi almahadi noddandu wattudu 150 ɓiwola lawola ko wali yo allah o nodduno yimɓe faade allah to leydi mauritanie jaagoɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti ɓe tetti leɗɗe kewɗe poɗɗe taw ko contrefaçon e ballal douane taw kadi ko quantité kewɗo gam rende cellal ɓalli ɓiɓɓe gendidi to leydi mali e rango ko fate banggue jaagoɗo cellal ɓalli leydi ndi beele kadi wallide ɗin hôpitaux ji ha tenti kadi ɓen boomiɓe e ɗiɗen fitinaji yogay nokkuji ɓuɗɗi joñade to genefa 750 piccal 3 million kopreje dollar woni kay ko jogori faade e ɓeɗona to leydi congo kinsasa hoorejo leydi ndi hanki o waɗi haalandi mum holliti maɓe moɓodiri ɓe nangodira gam dartade rebel M23 kono wañingi no feewi wonande windere nde joolam jaɓiri to états-unis de amérique ko lananti wowa kame hélicoptére mo hinde militaire natodiri yimɓe hewɓe mbasen pitalin ɗum ko jamma hanki o musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémoride gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jamma mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala
mande Massa Keita gorko pullo hen bange mani ganke hen bange jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilatoɗo kanŋe jiilatoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bange taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa wala dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe e leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andiri dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andiri dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande capantati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hande o noon Cambérène kamene wonde Yoff Ngor ɗiɗo hen nokkuji kala keewi yimɓe no feewi taw kadi woɓɓe comci daneji sabandoruji kame murnali fof koko ran wittal ɗum noon ko Adjibou Da'iyallahi ndu noddino ɗum wonande Cheikh
taw kadi ko cheikh limamullahi woni seydina limamullahi laayi mo ganduɗa noddino ndu noddando wattundu 150 ɓiwol lawol ene mawnine e kala hitande toon to Cambérène ha faynma Yofa jeeyi sababu hanki o hoore jeydi Sénégal hono président Diomaye Bassirou Diomaye Faye waɗi toon jillu mum kame jom surmuma jeewo mbawi yindede khalifa o noon ko Serigne Mamadou Mokhtar Thiawlaya caggal mum noon nden yewtere nde ɓe jewtiti o wawi yettoyade to coordinateur gardiɗo comité layen woni cheikh Seydina Issa Thiawlaya ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi ha tendina ñalawma hande o waɗe kewɗe école aji janggani ko férié wonande ñalawma o to banggue nduɗo henna noddandu ganduɗa cérémonie officiel o waɗa ko ɗon ɗo Cambérène kikiɗo noon koto Yofa gam teskede nguɗo hen noddandu yimɓe hewɓe notima ɗum oɗo henna ñalawma hande o jahaten koye ziyara toon to dumga Wuro Alpha ceerno cheikh Ly mo dumga walla mbiyen ceerno cheikh Yuma Kane Ly to dumga Wuro Alpha ɗum wonata ko ñande aset padro en o kame ale ɗo woni 1 e 2 taw kadi ko ziyara mo ganduɗa battuɗo 43 ɓiwol lawol jiɓinteɗo kala hitande taw koye dow juɓɓudi khalifa galle o woni ceerno Mouhamadoul Amin Ly ma artan en e holi oɗo hen waliyo Allah jangguinano deftere teddude woni alqouranil karima ene wondi kadi e sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam kame sariya o kono kadi balle fiilo defte kewɗe no fewi ceerno Ibrahima Seydou Kane holi oɗo hen gonnoɗo oɗo hen waliyo Allah baɗanteɗo oɗo hen ziyara toon to cuuɗi men dumga Wuro Alpha. Assalamu aleykum wa rahmatullah toon to dumga Wuro Alpha. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine maɗa. Ceerno Abdoulaye Sarr hande o haqqillaji julɓe foof nana kettiti wiyete dumgo Wuro Alpha. Holko woni toon, holko tewata toon, ko ziyara mo ganduɗa hande hay goto humpani ceerno Cheikh Yuma Kane Ly yo welede Allah wone makko wona e julɓe foof. Ziyara o saaha muɗum heedi. Ziyara o waɗata ko ñande aset 2 février e alet 2 février. bandiraɓe sehilaɓe foof noon ene bisma toon hol gonɗo ceerno Cheikh ko waliyo Allah laaɓɗo ceerno mo ganduɗa wonno gurdam muɗum tan ko jangguinde bayna harsin wa darsin wa masjidin, ko rema ndema e jangguinde e jama, ko ɗum wonno alhaali makko e jokkude enɗam. duuɓi 53 omo jooɗi omo jangguina omo wallifo defte haydara hen tardani, ko jangguinta ko tardani, ko defte ɗe o wallifto ɗe tardani. mo ganduɗa o wallifima defte ɗe hande kala hen deftere haalande sikki ala wiyete ko joom dungaji. omo jogui deftere ene wiye innal karamati, ngal nden ɗon haalata ko teddugal lawol Cheikh Tidiane. omo jogui deftere wiyete ko Hamdan Liman Qad Sagana, nden wiyete ko hadiyatul murid. omo jogui deftere ene wiye hablul muwassili, nden ɗon deftere ko duwaw tan haalata. omo jogui deftere ene wiye naylul marami, nden wiyete ko Hamdan ya duumu. omo jogui deftere wiyete ko duworde wirdu wiyete ko Babu ya Rahmanu ya Rahimu. omo jogui deftere ko silsil, nden ɗon ko Rabbibi Cheikhina Walidi Boubakari. omo jogui deftere wiyete ko wajorde sagata ala kanati duniya ghururan wa badila. omo jogui deftere ko jaɓɓorde korka wiyete ko wala uzu min sarril anami bi rabbina. omo jogui deftere ko duwaw raɓɓere. omo jogui deftere taw ko sira annabi sallllahu alayhi wa sallam gila ñande wona reedu tan ha ñande jibina sallllahu alayhi wa sallam. omo jogui deftere ko khutbaji 2 aljuma. defte makko en mbawa limtide kanji foof. oɗo ceerno Cheikh yo welede Allah wone makko e ko mo ganduɗa ko ligganiɗo hoore muɗum ha timmi. ene lumti hande noon khalifa galle o ceerno men ceerno Mouhamadoul Amin Ly. ceerno Mouhamadoul Amin Ly noon ɗo ceerno Cheikh hannoɗo kanko ko ɗon tuggiri o yaari yeeso. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ziyara o ko ñaganade julɓe foof Allah moƴƴere
hayɓe gona julɓe ene ñagane hen moƴƴere ko yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe ɗum noon bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewo e worgo enen foof kawri en dumga ila dumga wuura alpha yallah hokken tawede ñalawma o allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. ceerno ibrahima saydou kane ma en garto e maɗa ɗo hen nayyi wikkeno hakkude aseda aleda ko fatiɗo hen ziyara ceerno cheikh yuma kanali mo ganduɗa ko wallifiyanke defte kono kadi ko jangguiniyanke kono kadi ko neɗɗo neho pittali gando koode taw kadi ko jarlitiɗo waliyu labtuɗo o sa khalifa galle o no mbiɗa ni ceerno mouhamadoul amin ly gadɗa joom gonga oɗo hen ziyara noddaɗo ñande go e ɗiɗi nduɗo lewru fandu so jomiraɗo a haaji garten koye batu jagorɗe hanki o hoorejo ɗe ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal kay nde o duwani ɓen yaltuɓe aduna e oɗo hen accident musɗo badɗo e lawol autoroute ila Touba to waɗani hombola ha ganduɗa ken tolno sappo e tato neɗɗo mbasi hen pittali mumen o wakkili kay ɗeɗo hen gueɗe nde misiraji jawɗi ƴettete hen e nder ɗiɗo hen accident ji ko aɗum ko arte ngoɗo noddandu Adjibou Yallahi ngo ganduɗa ko Seydina Limamoullahi Laye Al Mahdi noddi ɗum ñalawma hande o kono kadi o arti e maggal Porkhane jogoɗɗo yuɓɓinede jeegom lewru fanduɗo hen ndu foof fawi koye nden kay kisala kono kadi o arti ko fati lewru korka tijjandu ɗo tan e lewru so haaji jomiraɗo kame korka Issa Yankoɓe kala o wakkili jagoɗo jeeygo nde wattata haqqille mum ko fati ɗi cogguji ɓeydotoɗe kala ñalawma e nder leydi ndi maaro nebam sukara e gueɗe goɗɗe kala ala hen ko memotto koye on batu jagoɗe hoorejo jagoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko holliti oɗo saaha fandarim ko ustude dépense uji taw kadi ɗen jagorɗe kame gouverneur uji mum kala taw kadi ko yahoɓe caggal leydi guilay sodde ha e gueɗe goɗɗe guilay hôtelaji ceerɗi e goɗɗum kala beele kadi leydi ndi ene ɓuura wonde jaam e kisal e ndenka e yaajede kala keddorɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten ko yogay jayɗeli leydi ndi garti ko fati Moustapha Diop maire commune mo Louga kono kadi ko sarɗiyanke to sur sarɗiji ndo leydi Sénégal kene tolno e temedde jeeɗiɗi million ko près franc CFA koɓe mbiyata Tabaski Ngom oɗo saaha tawiteɗo kaso kame ɗiɗo woɗɓe kanko noon Moustapha Diop oɗo saaha kay ko wuttima ko teddungal wone merede ngam ittede Lat Diop mo ganduɗa wonino jagorɗo coftal balli e laamu Macky Sall kono kadi wonino gardiɗo lotori mo ganduɗa Diofa peɗeli milliard uji 8 ko dirtini caggal lebbi 4 e kaso ko hande o wo dari e yeeso juge ñaawo ma en gartoy e ndeɗon ñaawore sursarɗiji no leydi Sénégal lulima hande o subaka kono en keɓani taw ko jeeyi sababu ndeɗon lulde ma en gartoy e nden lulde taw koye kumpital meɗen hitande fande so jomiraɗo haaji to Kaolaka wonde tambiɓe ko fate cellal ɓalli woni docteur Aissata Bari directeur régional de la santé ko fate banggue wonande winditugol haɓaje mayɗeli e jibinirgol wo holliti ɗum ustima no fewi e nder région mo Kaolaka tugganma 2013 ha 2023 e nden teska 350 hakkude ɓiɗɗo e nene mum taw koye ruttotoɓe aduna yaltoɓe aduna taw koye jibinirgol ustima o saaha ko teskede 176 e nder wonande 100 ujunere suka jibinteɗo kala ɗum noon firti ko ustima no fewi taw kadi koye dow oɗon fannu no fewi gartaten koye bila oɗo accident autoroute ila Touba taw koye Dayra Rahmanu goto iwnoɓe to Parcelles Assainies yanoɓe toon to Touba gam tawtoroyede maggal Kazu Rajab mo ganduɗa ko mawninde manditare wonande Serigne Fallou ɗon ɗo ɓe gartanno on auto teskaɗo ene doganno dogdu ɓurtudu guila nden noon limore mayɓe nden e ɓeydo hanki o noon wonno ko 12 jamma hanki o goɗɗo ɓeydi hen woni 13 neɗɗo wasde pittade men o saaha jeegomo tampuɓe no fewi ene tawi to hôpital Ahmed Sakhir mo Thiès ɗum noon heddiɓe ne tawi toon to Diourbel Ahmad Ba gonnoɗo hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal erima état Sénégal o saaha nde fertata guite
e ɗiɗo hen accident ji wawa kay addude hen peeje mawɗe no feewi nde tawno neɗɗo so joli e oto fandare mum ko yettade jam e kisala taw dañani hen hay caɗele goote ɗum jeeyi sababu o erima laamu ngu nde wattata hen hakkillaji muɗuma kolda transport motoje ko fate banggue immatriculation to banggue moto jakarta e motoji ɗi kala holliti ardiɓe oɗon fannu to banggue yangara woni Awa Fatou Ndiaye to banggue secteur transport o holliti ko fuɗɗi kay winditede dossier ji jaɓaɗi ɗi ko 953 dossier jogorɗi kay oɗo saaha tafanede taw ko plaquette caggal to taw ne winda o numéro nden kay kisal e nder diwana mo Tiwawon to ne kadi dossier ji kewɗi jaɓaka gam caɗele carte d'identité firti ko hewɓe dognoɓe motoji ngala carte d'identité ni pièce mo en notto e inde jomumen beele kadi mbawa kañumenne moto mumen jelede mo jelaka kama wawa jelde moto mum ko jogui e oɗon sifa ko subaka hande o ko accident waɗi autoroute à péage taw waɗɗani dow Kermassar walla ni Ker Mbay Fall ko wona ɗum ko noon auto camion goto kañum sokkodiri e autoji kewɗi subako waɗani mayɓe kono kam waɗi dégâts matériel uji kewɗi bondi e oɗon sifa caggal dartingol Mahadi Yogay Takko Dakar Thiès Mbour Saint-Louis ɗum ko caggal gila avril nguɗo hen laamu heesu ari ɓe dartinino société ji kewɗi kame wonande kay entreprise aji kewɗi taw koto banggue immobiliére Mahadi ɓe dartinino ɗum kono ɗo saaha hanki o wonande laamu leydi Sénégal acciti woni nokkuji yo ngollu kono noon situji nayyi cuwa taw accitede oɗon fannu hewɓe noon e dilloɓe ɗin fannuji to banggue wonande logement sociaux kolliti metti men ɗon ɗo rokka taw kadi ganduɗa ko entreprise française wawa jokkide golle ko fate banggue logement sociaux ji ɗi jeeheten ko toon to Goudiri o saaha teska ko worɓe joguitiɓe fetelaji mo hinde Kalashnikov ɗum ko caggal jangu wannogo toon to Point Sarene e hôtel tourisme en ñande altine nde ɗum waɗi ko toon to Goudiri inde makko Alsane Thiam commerce jeeyo marché central mo Goudiri caggal nde uddi boutique muɗuma jole auto mum ne jolde chauffeur muɗuma chauffeur noon ko Bakary Diallo ne wondi kadi e gollotoɗo mum Moussa Cissé ƴetti lawol noon faade wuuro makko nde ɓe gari ha e lawol laddingol ɓe tawi ko leɗɗe ne mbaɗa e lawol he nde ɓe dari ittude leɗɗe ɗe noon ko ɗon sagataɓe tato wonɓe motoje mbanji e dow mabɓe cokke oto kure kanko chauffeur noon o dañi gañade junggo kanko Moussa Cissé o gañima gañade Hoyfunde kanko Alsane Thiam noon dañi gañade koyngal wona wona million ngaji 6 Kalashnikov ɓen nan jaaha boli mumen oɗo saa noon dadiɓe ɓe gudditi hen losko no feewi gam yiitude waɗɓe ngalɗo hen baɗɗal jeeheten ko toon to Tambacounda ha toon to Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba bannoɗo ziyara muɗum to Dakar laamugo leydi Sénégal ɗum ko hanki o nde ƴetti ndiwaw mum juroyi toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Tambacounda hanki o jaɓɓama toon jaɓugal paydingal o takkusano mon ay bolola fatude toon to wuuro teddungo Madina Gounass Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass. Sar Abdoulaye Sarr ɗiɗo balla kala koye heɓade jaɓɓade halifa o hono ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba halifa tettiɗo Madina Gounass gila ceerno yetti Tamba ñalawma hanki o bandiraɓe kala o tawi ɗumen ɗo Tambacounda eɗen gaari jaɓɓade no mbinoɗen ni hande oɗo alkamis so Allah jaaɓi ceerno yettotoɗo e ndew teddungo Madina Gounass. Ceerno noon ewnima bandiraɓe ewnum julɓe ewnum ɓesgu dendagal kala goto kala yo jaɓɓoro jaam jaɓɓoro e needi ala gulali ala dogde hewdu ala cowo kewɗo goto kala ardu seesa arta jaam jaɓɓoro ceerno dow jaam e celle kisal woni jaɓɓade ceerno mum ko artude needi arta e ɓuural e ɓamtare taw wona gulali wona luukali wona ka wadde hen gueɗe goɗɗe bandiraɓe kala nani erango kono kadi paami bertima inchallah mo Allah heeɓen kodir so Allah hoolamo jaaɓi ma joƴƴina motoji men joƴƴina weloji men jaaha toon nde jawma ko Madina Gounass jaɓɓo toon ceerno ha
ceerno yetto en guinnaala ceerno yettima juldema ko futuro e gueeƴo caggal muɗum ceerno wawa hokkude duwaw goto kala ruttorde immino taw ala dille ala hay cew goto ceerno noon holliri bandiraɓe kala e hayso ɓe gullani hayso ɓe kalani hayso ɓe ndewa nokku eɓe doga eɓe mbiya bahru walla ko nandi hen o mande yidde mabɓe e makko o mande korse mabɓe e makko nde wonno guila ɓeskuji mabɓe guila jinnaɓe mabɓe guila taniraɓe mabɓe ɓen peeri gaari ɗo gabbi calji mo Seydou guila tal ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ha oɗo saaha wona hen ko nden ɗiñamen gaari ga uttude ngo mo jende guna Sara Abdoulaye Sarr bandira foof jaɓɓima kono kam beltima Sara Abdoulaye Sarr en ɓoye jaɓɓade kadi jallende ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo mo jende gunas fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr gorko mo Aram Sare golle man jooɗi peewi Amadou Samba Lo sen giwi toon to wuro teddungo Madina Gounass uddi kumpital min ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto Mauritanie joƴƴini ɗereji candidature muɗum ɗum ko toon to Côte d'Ivoire ngam suɓade neɗɗo mabɓe jogorɗo kay joɗanade Mauritanie taw kadi koye oɗo hen candidature on noon moɓe cuuɓi o ko Sidi Wuldu Taha mo ganduɗa wonino jagoɗo finance taw kadi woni koye gembade yidde ƴamde ardade banque africaine de développement mo ganduɗa ɗin sumgoji jogori latade ko nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeenayyi lewru mai 2025 toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire armée leydi Mauritanie heeɓi ballal iwgal e armée leydi France ɗum ko caggal jillu wonande koolaɗo kuuɓal taw ko jagoɗo konu mo leydi France jillu mum e nder leydi Mauritanie dañi kay jonde kewde baɗaɗe hen e on délégation ngam ɓeydude jokkodiral hakkunde armée leydi Mauritanie kame armée leydi France ɓe keeɓi otoji kame motoji taw kadi ko otoji jaaduɗi e jamanu ngam ɓeydude nden kay kisala leydi moɗɗoma jagoɗo konu mo leydi Mauritanie woni Hanna Wuld Sidi joɗodima e délégation OTAN taw kadi ko iwɓe Atlantique Nord ɗum noon ko ɓeydude jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie o saha siftinde moon leydi Mauritanie ne ɓeyda jokkodire to banggue armée leydi mum hakkunde mum e Algérie hakkunde mum e Arabie Saoudite hakkunde mum e Union européenne hakkunde muɗum e l'OTAN ɗum ɗo kala beele ɓeydude nden kay kisala leydi mum kame sembe koninkoɓe leydi mum taw kadi siftinde on oɗo saaha leydi Mauritanie teskora to banggue ƴoƴande taw kadi ko ɗe ceene to banggue yogay kombaji ha tenti to banggue nden ka e kisal nde tawno Mauritanie e nder Sahel ko leydi hande gotiri ɓurde jogade nden ka e kisal muɗum tribunal mo Nouakchott ngol woni goo debbo ardade ngol guinol to banggue kay wonande sariya e nder ñawore to banggue jugement ɗum noon o wiyete ko Takbar Bintu Waddaka woni inde makko ɗum ko hanki ɗum fuɗɗi toon to Nouakchott Nord taw koye tribunal lamorgo leydi Mauritanie délégation wallidiɓe Mohamed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie on seti noon joɗodima e Biram Da Abeydi mo ganduɗa ko sarɗi yanke to joɗorde Iran ɗum noon ko Mohamed Djibril Mohamed Wuld Abda ne wondi kadi Aziz Al Barnawi ɓe mbawi joɗorade gam yettude on e jarde on sarɗiyanke Biram Da ɗum ko caggal toon to sur sarɗeji nde leydi Mauritanie nde eri toon Mohamed Wuld Abdel Aziz nde ɗaccite yaaha bolol muɗum ɗin konngudi noon ɓe kolliti ene weliɓe no feewi o saaha kay jeeyi sababu walla mbiyen ni woni darde presse mo leydi Mauritanie to banggue jaydiyankoɓe ko jaggude groupe avocat ji mo ene wallana nando mabɓe woni Hanafi Wulduɗa ha mo ganduɗa ko jenanoɗo hecciyanke o on jaydiyanke taw ko gorko joom ngaalu yanno e makko beele ɓe nawa on e dow sariya lawol jogade ndenka e kisal jagorɗo santé cellal ɓalli mo leydi Mauritanie wo holliti ɓe tetti médicament ji kewɗi ɗi contrefaçon ɗum noon e ballal direction douane leydi ndi ɗum noon ko yiɗi addude cellal timmugal e dow ɓiɓɓe leydi ndi beele kadi ɓiɓɓe leydi ndi gona e jaam e kisal catal tambingal nden kay kisal boli ya ngara e gaddugol Alhassane Wuld Mohamed
ɓe mbaɗi batu maɓɓe hannde toon to Zouairat ene tawi nder état motere Zamora jeyi fandare nde noon ko yidde kay ittude yogay otoji nayeji kukkitoji curkele cattuɗe taw kadi koye nder wuro ngo hayli ndi kala ngam ƴellidde wonande kay yangarade banggue transport ɓurɗo ƴellitade e jaam e kisala to leydi Mali paaɗen armée leydi Mali holliti waɗi piyanɗe ne jokki ɗen piyanɗe taw ko frappe maɓɓe nogas jeetati hecciyanke o ɓe kolliti wi état major général armée leydi maɓɓe mbaɗi fiyande e nokkuji ɗiɗi mantiniɗi he nokku goto noon ɓe jiiɓi toon harbiyankoɓe hewɓe kame matériel uji kewɗi to wuro Mali noon ko 1 kilométre hakkude mum e Jansa Bogo noon e tawi nder région mo Bandiagara ene wondi kadi noko mbiyata Nepkat El Kesh ene tawi 100 kilométre hakkude mum e Rajelma ɗum noon ɗe tawi hakkude Rajelma mo Tombouctou ɓe kolliti ɓe nderguiti toon pittali jondi kame matériel uji kewɗi no feewi to leydi Mali convoi hakkude Conakry e Bamako ɗum noon koye laylaytol satellite caggal on film satellite beddiɗo photoje gila 14 le janvier 2025 jafoɗon nde hitande gonɗen taw koye lawol RNA noko mbiyata Tabelli 50 kilométre hakkude Conakry yiya kay ko otoji baɗɗi fayida taw ko otoji hinde militaire kewɗi no feewi ene giwi Conakry ne payi Bamako ɗum noon ko ballal giwgal leydi Russie hayso tawi woni laamu leydi Guinée ni laamu leydi Mali waɗani hen commentaire satellite ɗo holli ɗum ñande 17 janvier o woni convoi militaire kewɗo no feewi faade toon to leydi Mali ala kala commentaire hay goto balaɗe en taw kadi rewidi ɗum ko wonande RFI e laylaytol muɗɗum leydi Mali caggal wonande nde noddi noddandu jagoɗɗo nden ka kamne wondi kadi jagoɗɗo santé colonel Asaba Touré Diallo Touré caggal kay nde ɓe mbaɗi rango ko fate banggue ngaalu yongu no feewi to Genève o tawama toon on point taw kadi ganduɗa kaldigal Nations Unies HCR ne tawtora ɗum HCR woni toppitiɓe doga molto en OIM ngal cetal ne tawa woni kadi toppitiɓe ɗallede ndewani lawol OMS ngal cetal ne tawa toppitiɓe celal ɓalli windere BIT taw kadi ngal cetal ballowal to banggue ongeji 7.7 million koppareji dollar woni ko hattojina ngam wallidde ɓen jeeyaɓe bomaɓe taw kadi ko tampuɓe ha tenti taweteɓe e keeri tati hakkude leydi Mali kame leydi Niger taw ko taweteɓe nder oɗon diwana to leydi Guinée Conakry wi wonande porte parole gouvernement leydi ndi Ousmane Gawla Diallo o holliti ɗum noon wonande caggal nde ɓiɓɓe Guinée naɓe eri oɗo saha kay ya taw Guinée naɓe hewɓe jogorani artirede taw koye laamu Donald Trump holliti ɓen ujunnaji ɗiɗo Guinée naɓe wiyaɓe binditima e lesti doggol artirede ɓe ngala doole addudeɓe ni doole wideɓe keddo toon o holliti doole leydi Guinée kalɗo caɗele mbanno e nder Afrique lamɗo leydi mabɓe adduyi yimɓe mabɓe kono kadi ɓe guddita demude mabɓe ngam jaɓɓade ɓesguji mabɓe so tawi kala ko heddi so wona ɓeena ene gartire e nder leydi mumen Sierra Leone gonnoɗo hoorejo leydi Sierra Leone woni Baye Karuma taweteɗo to Nigéria tumanoɗo e kuddata mo nogas e jeegom lewru novembre 2023 ɗum noon ko contre Julius Maada Bio o holliti oɗo saha fandare makko yidde artude e leydi makko Sierra Leone toon tawete toon to Nigéria ala kala ko woni e ndeɗo jofande o jofa communiqué CEDEAO yaltini haalande mum faade AES ɗeɗo leyɗele tati hanki jaltude e diɗal CEDEAO ɗaɗe gonno guila hitande 1995 CEDEAO holliti ko ɓesgu mum yalte mum kono kañum yaltani e ɓesgu mum holliti noon ha hande ma jokku gollodirde e ɓesgu mum kono kadi uddata keeri mum ni passeport uji mum ni carte d'identité ji mum ni yangara mum ni jokkodiri mum kala ɗum noon ma ɓeydu jokkodiral hakkude AES
sabi ko ɓesguji mum goni ɗon haa ko wawi heftade kala wawa heftade hena Niger délégation algérienne to banggue gaz pétrole jonde hakkude mabɓe jagorɗo pétrole woni Souaibou Oumarou nden jonde laatima hanki o to ñame ɓeydugol jokkodiral golle hakkude Algérie kamene wondi kadi e leydi Niger teskama o saha ene ɓeydo no feewi to Madagascar o saha hewɓe liggotoɓe hôpitaux ji leydi ndi ko caɗele mawɗe so tawi ko rewɓe jibinɓe mbasi iyam kewɗam walla ko neɗɗo waɗi accident walla ko neɗɗo jogui caɗele walla ko neɗɗo oppirte ɓe kolliti hôpitaux ji ɗi ngala posuji ƴiƴam hewɓe malgas naɓe so mbiyama yo ngar dokka ƴiƴam dogat o saha noon ɓe ƴeerima dokkigol ƴiƴam nde laatoto kollitama debbo goto jibinɗo e nder hôpital mo malgas ɓooyani tan wasiri fitta ɗum ko wasde ɗum ƴiƴam kewɗam ronka ronkede dokkowo ƴiƴam o saha teskama so tawi goto ari rokkude ƴiƴam beele jiiya goɗɗo ko caɗele mawɗe no feewi keddorɗen ha joni koye leyɗele Afrique jeeyeten ko toon to Burkina Faso wonande ambassadeur mo leydi Sénégal joɗiɗo toon to Ouagadougou kanko on biyeteɗo Mbaba Koura Ndiaye wonande kay duuɓi makko nayi timmi caggal nde o toɗɗono février 2021 hanki o hakkude makko e jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Burkina Faso hanki o mbaddi ngun mbaynigo kanko on karama ko Jean-Marie Tarawore kanko ambassadeur mo leydi Sénégal mandam gasi o holliti leydi Burkina meeɗa yiidi hen kene metti ɓerde makko kono kadi ko leydi daridi maridi e nder Afrique no feewi to Côte d'Ivoire hewɓe yilotoɓe kanŋeji taw koye mbadi suuɗayro hewani lawola leydi Côte d'Ivoire capantato e jeeɗiɗo nanggui ɓiɗɗo Burkina najo kamɓe hen hewɓe tottitama ambassadeur leydi muɗum ambassadeur mo leydi Burkina Faso e ballodiral armée leydi Côte d'Ivoire nawiɓe haaɓe jettoyi yendere noon ko keerol hakkude leydi Côte d'Ivoire Burkina Faso sa ɓe tottitama autorité ji leydi mabɓe tottitama autorité ji leydi mabɓe to Tchad on gonnoɗo hoorejo jagaɗo leydi Tchad ko adi ɗin sumgoji woni Marsa woni on biyeteɗo Sousse Marsa mo ganduɗa jedditinoɗo ɗiɗo sumgoji gagni ko Mahamad Idrissa Déby Itno o felliti jabde ngon jungo ngo weeɗimo hoorejo leydi ndi beele ɓe mbawa liggodade Tchad siftinde moon armée leydi France haɓɓata bagage ma tiiɗa ko capantati goo ñalawma janggo délai mo leydi Tchad rokkuno o ñalawma hande capantati ɓe kaɓɓi ɓe taggi leese mabɓe kewɗe no feewi base uji mabɓe ɗiɗi tawete to ñame hen goto taweteɗo to Jamena jafoɗon hen goto uddama oɗo saaha ɓe goni koye heɓade ngam jaltugol e ndiɗo hen leydi jeeyeten koto RDC Congo to RDC Congo wonande to RDC Congo Kinshasa o saha gonaɗo wonande hanki o hoorejo leydi Congo woni Félix Sekedi hanki waɗi konngudi mum ɗin konngudi ko ɗi golli jawa ngam faade windere nde Union africaine loni nonne kadi faade wonande Union européenne yimɓe kadi laara wonande Rwanda ene ñaaya e leydi makko hay goto hen waɗani kuulal cattugal no feewi holliti maɓe moɓodir sembeji maɓɓe e force ji maɓɓe haɓe mbawa darade darde tinde ngam dartade riwtude rebel M23 hande o ɓurɓe kay jeyde e nder ngooma leyɗe kewɗe hande ngooma ɗo ala courant e ndiyam kulhuli mawɗi noon ɗi croissant rouge jogui o saha ko rafi Ebola teskaɗo toon to Kampala ha goto ma yen yataw jogorani wanja toon to Nord Kivu ngam teskede inco ene heewi ñamde yarde e safara kala ene satti toon no feewi ko wona ɗum ko noon hande o ko tasio ngabbi hakkude Afrique du Sud kame Rwanda ɗum ko caggal Cyril Ramaphosa hoorejo leydi Afrique du Sud ne suuti konngudi muɗum jofade hen Rwanda Paul Kagame noon yeddi ha mimi leydi holliti ko Afrique du Sud haali ko kala ala hen ko gonɗi haydara jolam jaɓede ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia en jiyanimo hande o de namɗo mbar omo selli walla nanguimo ko Hawa Gaye joom suudu mo ganduɗa on kay ɗo wimo yo won foof ko ɗon tan o wonata to leydi Syrie hakkude Russie délégation Russie naɓe
taw koye jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Russie on délégation wawi joɗorade hoorejo leydi ndi joɗodima kadi e jaagoɗo affaire étrangére basuji ɗiɗi leydi Russie taweteɗi e nder leydi Syrie o sahangal kaldigal kono kadi laamu leydi heesu ngu leydi Syrie ɗaɓɓiri laamu leydi Russie nde artirta Bashar al-Assad mo ganduɗa ko moltoyiɗo toon to Moscou kono kadi oɗo saaha piyanɗe gulɗe jaw ɗe leydi Russie wanno ɗeɗen gueɗe mbasata wattude nder leydi ndi to leydi France suka debbo burkinanajo taw kadi ko gonnoɗo e collége janngowo toon ko ha nder collége police gendarmerie tawimo ittimo toon nawimo kanko yimmo koye ɓinguel makko gorel ɓe nawa ha to kerol Belgique ko toon ɓe beddoya hewɓe noon e jangguinoɓe pelle hewɓe darniɓe haqqi innamade kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi Elisabeth Borne ko jagorɗo jangde leydi France holliti police ni gendarmerie ala fodde kam nadde ha yeddude ɗum noon kañum e hoore mum yonnani ngal ɗon baɗal Israël Hamas hande o tato otage hen mbawi ɗaccitede hen koninkoɓe Israël nanganoɓe kono kadi Palestine naɓe ken tonno 110 ɗaccitama ɗum ko subagande o caggal kay guerre gulɗo jaw lebbi 15 derguita toon to Gaza haydara heddaki toon so wona haydara États-Unis de Amérique ko pelɓodiral to Washington laana ndi wawa jollunoka 64 Amérique naɓe e Russie naɓe taw ko passager ji e wonde hélicoptère militaire ɓe natodiri koye pelɓodiral hélicoptère o yemi o jani koye maayo ngo mbiyata patto Makka kene foto wonde ɓalli nogas puɗɗima awede hen oɗo saha noon enquête udditama e oɗon fannu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar mo Ndulumaji to Madina Gounas ko Amadou Sambalo gorko mo Aram Sare to kaɗirɗe to ko musidɗo moon Saydou Abouba Malouk Sayba gorgola ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena